ñalawma hannde o noon ko ñalawma ko teddinirɗum banndiraaɓe kala e hollude wonde en dañii oɗo partenaire jeyaɗo e men hono Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye Abdoulaye Gounass Ndiaye taw koye ballal Alaji Abou Ndiaye omo annoyi 12 en fodde hitande alay sago teddiniren ɗum rendo ngo nde wonno kamɓe jeeyi duuɗe ɗe kamɓe jangguinanten ken soldata maɓɓe ɓesguji maɓɓe enen koye men ko e nder hen jeeɗen e ɓesguji alay sago teddiniren wonde mo annoyi 12 en fimde mum ko duusirta ko fuɗɗima ari nen ɗo woni kaɓirɗe kolliraɗe ɗo ɗe en jii defte jonɗe machallah en jii kaye jonɗi en jii bikuji en jii kadam ko windirte ko tableau ji nan ɗo ina wayi dendagal kaɓirɗe jangguinirteɗe ha e leese ɗo jooɗe fof heeɓima e jobdi jangguinoɓe ƴetta ɗo wonni Allah ɓe mbanni en maslaha mawɗo saabu nduɗo lewru mois d' avril ko ndu woni fuɗɗode contrat o normalement fonno ko so lewru ndu maayi nde golle ɗe mbawa fuɗɗede ko wiyete jobdi lewru kono ɓe balli en ko adi julde nde jangguinoɓe puɗɗama yoɓede yettoto wodni Allah gam maslaha mumen e julde nde e foof ñalawma hannde o noon wonno ko ñalawma kollirgol wonde eɗen puɗɗo golle ɗe kaɓirɗe gaari jettima inchallah so aset garowo ɗo tan golle ɗe mbaɗa démarre inchallah weltare nde ko en jii guila fuɗɗi saaha fof woɗa ciftorɗo en wiye ɓeɗo de ne poti wallitede par ce que wallaɓe rendo noon fuɗɗorade ceerno men gardiɗo no hitande foof o nelanat en garen wooda reftiɓe daña kadi ko ɓeydi men duwaw daña ko ɓeydi men e wasiyaji ko ina sembina golle ɗe en jii ceerno Djalal serani wadde hebloji yuɓɓinanden defte e dendagal kone duusa ɗum subaka pinɗo foof en jii partenaire goɗɗo en dañi ɗum bawɗo wallide surtout ko ɓurnoɗen jogade caɗele to banggue caɗele garuɗo saabu jangguinoɓe ko joom galleji en ene kafejina beele mbawa jooɗade ñiiɓa aɗen jangguinowo namdi ko wawa tabidde eko waɗata o hebla bindanɗe makko kadi so ari taɓal e taɓal o wawa rokkude bindanɗe haqqi mum ɗum noon so tawi aɗa jogui caggal gueɗe ɗe poɗɗa toppitade cuwa wadde ene wawi haqqille o fecca hande kala jangguinowo dariɗo e ɗeɗo duuɗe jeenayyi so ene janginta ko ɓerde mum ene ɓuuɓi haqqille no deeƴi wawde rokkude jangde nde haqqi mum ɗum waɗi eɗen belti no feewi e nder oɗo 2023 yo mal en nde hitande jofata taw jokki ha programme mo ceerno Djalal e wallidi mum bendi duuɓi 6 ɗi ganduɗa so janggowo o janggi hen o gayni o tolnoto ko e tolno niveau baɗɗo taw kadi omo wawi sharia omo moƴƴini taw kadi omo janggoto hen faggudu e safaruji men ganni cellal ɓalli e dendagal gueɗɗe foof en beltima no feewi saabu en mbawa haalde ko ɓuuri ko bandiraɓe adiɓe en haalde ɓe kaali ko sibabude goto hen foof kalɗo o ko enen dude Amadou Diane Kassé mo ganduɗa ko kañum Allah ardini goomu jangde gila e hitande ujunnaje 2 woni l'an 2004 tawi gila fuɗfuɗe kadi ko eɗen gondi hen duuɓi nogas no wiiri ni ɓoyata ko hitande fande nde wadde on so haali ko min haali ko haali ko kanko haali ko min haali goto men kala haali kono kadi ne en jetti bandiraɓe to banggue ayawa ngo ko holliri ko settiɓe hen ɓe gila ceerno Harouna Diop Bocar Mamadou Guissé Basirou Ban ha yetti kanko Sada Baylo Sy e bandiraɓe woɓɓe ɓe ganduɗa kañum enne kaali banggueji goɗɗi kamɓe foof mbiyen ɓe jarama saɗa goto hen foof wonto rewda e ndeɗo jangde woodi kadi ko waɗi hen ha bandiraɓe mbawi naftorade ha yetti e musidɗam Sada Amadou Baylo Sy cakkitiɗo haalde joni ene wayno ko haalta ko foof taw ko andi saabu no wiiri ni guila 1995 ha e oɗo subaka mon joddiɗen ko enen ndendi golle to ɓamtare leñol ngol ɓamtare ɗemgal ngal ɓamtare wuuro ngo e banggue oɗo galle mo jooɗiɗen hande galle Daka Média e kala ko fewti e kumpital wuuro ngo Madina Gounass wadde ɓeɗo foof goto hen foof ko haali ko ina yona hay so tawi mi haalani kono noon Allah jarama ɓe jarama en jetti bandiraɓe jooɗiɓe ɗo ɓe tuggude e lomtiɓe ɗo ceerno ɓe no kewɗe wiide kala saaha ni goto e ɓesgu ceerno so tawi kala kewno foti o kewnama e nder Madina Gounass so goto e mabɓe tini ene foti arde so tinani tinti ene foti arde so tawi neɗɗo o ari o darotoɗon ko darde ceerno yimɓe ɓe jiiramo ɗon yitere ceerno beltoro ma won ko ɗum walli kono ma won ko ɗum ɓeydi taw ari ko yewilore ceerno
so arani e yamirore ceerno o ara kam e wonde ko Madina Gounass naajo sabu lawol gotol fedde ɓamtade Musdalifa saada haali nden fedde joni mi wonno fedde kolare Kubal Mayre min jeehi to ceerno Jeya min kalnimo darde fedde nde ene min mbayni to ceen Jalal jiɗen tawtora nden ɗon jonde ceernude ceen Jalal o wi naate e pelle sukaɓe wuuro ngo jantodire e sukaɓe wuuro ngo naate e pelle maɓɓe wadde so tawi ɓe tini so tawi kewi e poti arde soɓe tintinama soɓe tintina kadi e poti arde ɓe gara gueɗe ɗiɗi ɓe gara e inde ceerno ɓe gara kadi e inde koye maɓɓe e on saaha ɗum ene jogui ko naftata enen ɓesguji ɗi ene jogui kamɓe koye maɓɓe ko ɗum naftata e ko ɗum walla wadde ɗum eɗen jiiriɓe ɗo gueɗe ɗiɗi ɗe foof eɗen jiiruɗo ceerno men ceerno Jalal dino wonde ko enen makko ndindi golle no bandiraɓe adi ɓe haalde ɓe kaalini e mawni men ceerno Amadou Baro Ba e ceerno men ceerno Amadou Amar Ceerno ɗeɗo golle fof ko eɗen ndendi ɗum en jiiɓe ɗo e yitere ceerno en ɓeritorimo ɗum en barkinorimo ɗum kono kadi ma en naftoro ɗum en jiiɓe ɗo kadi ɓe ndendiɗen haare ɗo haare ɓamtare ɗemgal ngal haare ɓamtare leñol ngol haare kadi ɓamtare diine o ɗonne kadi eɗen jiyaɓe ɗon nden yiyande eɗen mbiya bisimilla ɓe jarama eɗen jetta mawɓe wonɓe ɗo tigude ceerno Amadou Samba Ba kanko ɓatti en ɗo tan ka Mamadou Guissé nanɗo bandiraɓe heewɓe nanɗo ɓe jaafo sinno ko sabu goto fof mbiɗo way inde mum ceerno Amadou Ba sanɗo Pularen e mbi sa limti yiɗɓe ma tan jejjita kadi yiɗɓe ma ko noon mbiyatmi sa limti yiɗɓe ma tan jejjita yiɗɓe ma donc bandiraɓe diɓe jaafo goto hen foof wonko waɗi e leñol ngol wonko waɗi e ɗemgal ngal wadde ndeɗo jonde hande ko jonde mabɓe ha noon yetti e sukaɓe hande wonɓe e galle Dakar Média ɓe ganduɗa ala ko pofirta so wona ɓamtare Madina Gounass wona e pofira ɓamtare média de mo famani ne wawi wiide ko média eyyi kono koɓe fofiroɓe ɓamtare Madina Gounass saabu mbiɗa wiya ko dañaɗo ko e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi walla duuɓi ɗiɗi mankude koye mabɓe rewi saabu wona min goto neɗɗo goto wawa wadde ko wayni neɗɗo goto joguiɗo mawniraɓe neɗɗo goto joguiɗo miñiraɓe neɗɗo goto joguiɗo sehilaɓe ko ɗum saabi golle ɗe mbayno mbayni ɗum neɗɗo goto wawa ɗum regginde wadde firti noon o galle Dakar Média hande kañum kuufi ɗen ɗon golle jumaji jiiteɗi ɗi jamaji jiiteɗi ɗi e duɗe Qur'ana ɗe ko wallita e mum ko janguinoɓe Qur'ana ɓe ko ballita ko ha yetti noon hande eɗen joni ɗeɗo jonde force uji mbaɗaɗi e nder wuuro ngo ha hande yalti wuuro ngo nan waɗe e Fouta nan waɗe e nokkuji goɗɗi e nder leydi Mauritanie ha ɗo ɓuuri goɗɗude e nder Afrique ene waɗe taw ko oɗo galle Dakar Média wonɓe mum kuufi ɗum e jetti ɗum Allah wadde ɗum wadde wona ɓamtare média Madina Gounass ala ko ɓamtare nokku Madina Gounass woni ɓeɗo sukaɓe eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe kono kadi eɗen duwnoɓe eɗen ñaago Allah nde goto foof wawata famde darde mabɓe nde ko poɗɗa wawde wallideɓe ko ballitaɓe soko ngaalu joguiɗa ballita soko gandal joguiɗa ballita soko wasiya moƴƴo joguiɗa ballita so konngol moƴƴol joguiɗa ballitaɓe ɓeɗo sukaɓe ndeɗo haralde wonɓe ɗo e galle Dakar Média so tawi ɓe ballitama so tawi ɓe ballitama ɓe goni ko e lawol moƴƴol so tawi ɓe ballitama ɓe goni ko e lawol ɓamtare so tawi ɓe ballitama ñalawma janggo so tawi tarihaji ina kaltoye wuuro Madina Gounass ngo tarik mum ine haalde tarik bonɗo sifatake e mabɓe saabu gonkoɓe mbaɗi jamaji ina meheteno gasani ɓe goni sababu ɗum gasi jumaji ine meheteno gasani ɓe goni sababu ɗum waɗi duɗe Qur'ana e andano e Madina Gounass kono hol dariɗo yoɓi ko foti e temedere e capanɗe jeetati jangguinoɓe Alqur'an e Madina Gounass so wona e kamɓe golloɓe e Dakar Média e ballal noon kawla Jabillahi walla Jeeyi temedere e capanɗe jeetato jangguinowo rawane e hikka jaltinama e jiifi eɗen gandi no foti ɓe totta holko waɗi ɗum ko gam sembinde l'islam o mawninde l'islam o mawninde konngol Allah jomiraɗo subahanahu wa taala ene yaaha hande o ko jagde Pulaar nde yonta ɗum waɗi oɗo ñalawma kamɓe eɓɓuɗumi mbiyen ɓe jarama mawninde gueɗe mbaɗe ni ko mawninde l'islam saabu so tawi l'islam ne mawnine yimɓe foof ina poti teddiniren mbiya ha gandon nde l'islam ina mawnine Madina Gounass Madina Gounass andira ko diine kono won dariɓe eko ceerno yitno ko ene daari ene ballita ɗum wiya yimɓe gaare ƴeewe ɗum Madina Gounass walla dañɓe Madina Gounass walla yonta e Madina Gounass woto gaccitmo e ɓamtare Madina Gounass so tawi on waɗa banggue ma goɗɗo yara waɗa banggue goɗɗo yara waɗa banggue goɗɗo goɗɗo ara waɗa banggue goɗɗo nder Madina Gounass ɓamto yaata yesso e banggueji kala so tawi kolaɗo makko o moƴƴini goɗɗo adda watta hen so tawi o moƴƴinani ƴeewa goɗɗo mo kolɗa daro hono darde Abou Ndiaye daari nde heeɗoto Abou Ndiaye heeɗa ga Madina Gounass yaara yesso wasa wonde tan eɗen daña eɗen kattina e galleji men
eɗen daña tan eɗen kaddine gelleji men eɗen daña tan eɗen dokka bandiraɓe men eɗen goppi ko renno ngo fonno naftorade damal gonɗingol limanakal liman ko gonɗinde Allah e malaikaji mum e defte mum e nulaɓe mum e ñalawma darde kañum e gonɗinde hoddira ko moƴƴi hen eko boni hen gonɗinde Allah e sifa kuftidinɗo fibde wonde Allah ko ciforiɗo kala sifaji timman teniɗe e dennagal sifare ustani ɗum waɗi fibde ina waɗɗani jajjani toddani godal ngel keddugol ngal lutodirdam e tagore ñalawma hannde o kadi ko ñalawma gandal te gandal noon ko kañum woni hunde fof jomiraɗo subhanahu wa taala sumore iqra ɗon o haalata ɗon ko haala jangde haala gandal fuɗɗode sumore nde nde tawno gandal ko heewa lammina famɗo suura kadi gandal kadi sa ƴewti ɗum kadi e ɗemgal kadi ngal muynuɗa ngal kadi ene wayno kadi ko codorgal ɗon eɗen jetta eɗen jarna dendagal wonɓe sababuji ha ɗum ɗo kadi heeɓi eɗen jetta eɗen jarna ko adi fof taw kam alaji Abou Ndiaye mo ganduɗa ko kañum woni sababu ha jokkodiral ngal wawi dañade ha mawɗo meɗen jignaɗo meɗen alaji Abdoulaye Walle wawi wadde kadi ballal ngal waɗi ɗo ngal ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa wona hunde newide ko hunde sattude ɗum waɗi mbawɗen tan ko yettudeɓe e jarnadeɓe nde tawno Madina Gounass heewi mo jiiɗa ɗo henna ene jogui ɗo martaba e laamu walla martaba e diine walla martaba e goɗɗum taw o rewani hay nokku so wona e jangde pular nde ɗum waɗi ko ɗum sodorde ko ɗum ballal wasiyam tan ko yo jomumen yo ɓeydo muñal ɓeydo tinnare ay nde ɓe puɗɗoto nde goomu jangde nde fuɗɗoto ɗum ɗo nde miijonoki ko wayni ene tawa ɗum hen dekete ko muñnode ene waɗa seeɗa seeɗa o ha ɗum ɗo tawi ɗumen hen joni noon ha joni ko muñal ngal yo ɓeydo kadi tinnare nde kadi ɓeydo needi ndi kadi sukaɓeɓe jangde nde yo jangge kono needi ndi kadi yo ɓuur kadi wattede hakkille surtout noon kadi needi meɗen enen dental Madina Gounass eɗen gandi sukkude yolde mumtude humam binnagal ko yolde ɓurde mawnude ko taaɓal ɓurgal mawnude e nder taaɓe windere nde so tawi ngal wonani kangal ni foti wonde taaɓal garwaniwal e nder gurdam aduna e sababude nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam eɗen gandi omo reerɗini yimɓeɓe e dartude gandal arde ha adi ha ɗum ko Allah subhanahu wa taala on ko gande kam ko adi no ndewton kam so tawi on ganda kam ala no ndewton kam holno ndewton kam deke waɗi neɗɗo ko andude kala hunde ɗon ɗo Allah wi yo ande ɗo ko ɗon kala hunde namdi andede kala hunde ko ɗon foti andede deke o waɗi koye place mawɗo baɗɗo fayida te kadi jiitaniɗo kono noon Madina Gounass dañino hono oɗo ñalawma kono ñalawma o yettanoki ɗo e mawnude holɗum e ceerno men ceerno Abdoul Aziz yo rumede Allah wone makko foɗanoyi en duuɗe ɗe wiyeteɗe fondation dental Dakar ɗaɓɓanoyi en duuɗe tan hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi woni 1995 ko nden duuɗe ɗe ganduɗa ko ballitoje jangguinoɓe fuɗɗi naatde e nder wuuro he ko ndenne kadi jangde rewɓe duuɗe mumen jamira yo yimɓe waɗi wuuro he ko nde habri waynodiri e ceerno ko habrodiri e mum omo yiiɗi rewɓe wuuro ngo naata e jangde pulaar he comme ceerno Abdoul Aziz ceerno wi ha yo ɗum waɗi saabu ɗemgal pulaar ngal ko codorgal to banggue gandal kamɓe rewɓe yoɓe nanni hen ɓe jangguine ɗemgal ngal beele ɓe mbawa andude diine mabɓe e hande o noon no mbiɗe ni yettode wodani Allah en jiiɓi Madina Gounass najo waɗi ngal ɗo ballal payudingal faade ɓiɓɓe Madina Gounass najo tawi kadi o rewni ɗum koye juuɗe ɓi Madina Gounass holon Alaji Abou Ndiaye mo ganduɗa guila e on saaha omo dillida e dillannoɓe e on saaha ɓe omo yaada hen ha yetti hande ɗo eɗen gandi hande ko membre e nder fondation ceerno Walle Ndiaye Baboude kanko woni coordinateur hande hakkude Alaji Abdoulaye Gounass Ndiaye e dendagal ɓe waɗata financement ji e nder leydi he ha caggal leydi eɗen gandi Madiana hen Burkina Faso ne hen eɗen gandi ballal makko yeehi ha Côte d'Ivoire eɗen mbiya yo Allah junnu kadi yo Allah yañu yo Allah nawa ɗum yesso ɗum ɗo ko ñalawma mo ganduɗa mantiniɗo jiitiniɗo baɗɗo fayida belɗo fillade kadi belɗo haltude duwotoɗen noon ko yo Allah junnan en ɗum kanko kadi Allah junnanamo gurdam ɗam ɓeydanamo cellal ɓeydanamo yajede ɓeydanamo kisal ɓeydanamo kadi sembe ɓeyde pellital makko e wadde ngaalu makko e ɗemgal he e wadde ngaalu makko e dental he wadde ngaalu makko e leñol he wadde ngaalu makko e leydi he ha bandiraɓe foof mbawa naftorade ko ɓuuri ko gona naftorade
wonko jiinoɗen e nder yallita teskoyaji ɗi joguinɗen taw enen fof yo asde eɗen cohli solution keɓen solution holjeeɗo kasi wawde sudde jangguinen caggal gonɗe sabi aɗa andi so tawi wonta ɗa heedanani wawa suddemo hollo nder gonɗe résultat ji kadi ko résultat ji ɗi compliqué so waɗama ma woɗɗo heedi changement jaafi ɗum ɗumnade kono sabu en gandi dusde jangguinowo ila e duuɓi 93 92 mi nanngani ɗum ɗo fuɗɗima ɗo e programme laamu biyeteɗo 1000 classe ceerno Samba en gonno hen ariɗo caggal ɗum BCI e caggal ɗum gila 95 ha joni laamu rewnude e mairie ɓe duusa hitande fof guɗo heno alaji abou jofori ni kono koko ceediɗe ɗum kala programme ƴettaɗo kamɓe kanko duuseteɗo nde wonno ko golle makko ko himme makko koko yinno ɓayde omo duuse omo ballal Allah omo daro ha fodde ko halfina ko o toppito ɗum no yiɗiri ni wasa selde deke enen eɗen compiri ɗum ko ballal ko résultat ɗum fof e waade noon ko laamu addanno laamu programme mum jogoto kañum addata programme muɗum wiyata ko min yiɗi enne kadi wona no jiɗɗen fof mbaɗirten Allah walli en noon ko ballal Allah kiɗi mo ganduɗa ko jeeyaɗo e meɗen ballal Allah jeeyabo yaay goomu jangde darde maɓɓe guila hanki ha hannde ha ɗikka ɓe ni en duusoɓe fodde ɗeɗo ɗum ɗon ko yettere Allah no feewi kadi ko programme mo ganduɗa ɓuuri e hakkillaji meɗen ko enen gaddi ɗum Allah gardagol Ceerno Dialal ko programme men kutortoɗen ko duuso men kutortoɗen eɗen mbawide hannde en jetti Allah no feewi e dowuji meɗen fof e ko coynotoɗen ko fof Allah woni ke ɓattinande ɗum Allah woni ke safnande en caɗele gonnoɗe sabu humpitade duuso o so tawi o wallama ma résultat heɓa ɗum ɗon noon ko weltare mawde nde ganduɗa en mbawa sifa ɗum ɗo ko ñagade Allah ɗum ko Allah nimnan en kadi no ceernaji woni ni Ceerno Dialal kala kinno joguinɗen ɓeyden darade sabu ɓe mbaɗanno hen fof ne hay hunde arani so woodi ko ari en ɓeydo fellidde e gollude bawal meɗen yentude kadi e wasiya ceerno janggoɓe e nder duɓɓe kala jannguɗo heen miidi ndi ɓaldu seeɗa o janngani o janngat kanko no tabitin ɗum sabu ɗum woni fayida ceerno na o yahade kanko wona hen yiyande maɓɓe kanko ko diino haydi diino o yaata deke noon mantire ɗum teskira ɗum danki makko ina heƴña asmanuji e leydi fof terende asman e leydi tiiɗanima ko kanko woni towɗo mawɗo ganɗo kumpotiɗo pewjowo bawɗo nanowo jiyowo towɗo mawɗo o e fifde wonde Allah subhanahu wa ta'ala ina woni e dow danki mum tedduki ina woniri hen zati mum ina woni e kala nokku ina woniri hen gandal mum omo tagui neɗɗo tawi omo andi ko fittare mum yewtanta ɗum o ɓuuri ɓattare neɗɗo e ɗeɗo mum daani hay berem lefol ala to samata sowona taw omo andi wona gabbel to nder neɓi leydi wona ko hecciɗi wona ko yoori ala hen ko woodi sowona tawa ina deftere to Allah laatunde omo foti e dow danki he omo huwidi e laamu he omo jogui inde ɓurɗe moƴƴude e sifaji ɓurɗitode o meeɗa sertude hay sifa goto e sifaji makko o meeɗani kadi sertude hay inde wotere inde makko o huuɗinde sifaji makko gonata tagaɗi walla inde makko gona puɗɗari omo haaldire e Moussa haala makko ko ganduɗa ko sifa zaki makko ka wona tago e nder tagore makko o feeñana hayre nde wonti condi Allah e mangu makko e fifde wonde Qur'ana ko haala Allah ka wona tagaka saka ka mayta ka wona kadi sifa ko tagaka saka ko nantowode ina waɗɗi gonɗinde hoddira ko moƴƴi hen e ko boni hen ko weeli hen o ko metti hen ɗum fof koko Allah jomen o eɓɓuno tan kala hunde eɓɓoje mum goni ko e junggo makko arata ko e ñawore makko hunde fof omo andi guila ɗum wonani nde ɗum woni ɗum jaarino hoddirno ɗum ni ala ko yaltata e maccuɓe he wona konngol wona golle so wona taw omo ñawno ɗum defte mbaɗama hen ko fati e diine o hannde kala ko kato jinɗen eɗen mbawi rewde ɗon jangge ɓuuri yawde ɓuuri foftinde ɓuuri wawde famde ɗum ɗon fof en paami ɗum e nder ko keɗiɗen ɗo joni
en paami ɗum heen sabu en nana ko sukaaɓe ɓe janngata ko sahaaji aɗa faama ɗum ɗo ko lahdari sahaaji aɗa faama ɗum ɗo ko arrisala sahaaji aɗa faama ɗum ɗo ko anndire ma aɗa faama ɗum ɗo ko arbaina hadis eywa eɓe mbelliti heen e sifa so sinno ko to arabe yiyotoɓe ndewno ene waawi ɓe mbasa wellitoraade heen walla kam nde ɓe njahata haɓe paama ɗum ngol ɗo faamugol tawan ko ɓooyi tawan ko ɓe ndewi heen ɗa e ɗa e ɗa e ɗa e ɗa ɓe mbawatan rewde hen laawol gootol tan ɓe paamira ɗum ni ɗum eɗen teski on teskuya ɗum waɗi alhamdulillah rabbil alamin ko hilni e jangde tan ko anndude ko foti anndede ko holto ndewata haa jeɗɗoɗa ɗum ƴewde ɓuri ndewanade mo fo ndewa ɗon ɓuri ndewanade noon fodde ko enen ko janngito ɗum pulaar o ɗum ne kadi eɗen nganndi ceerno ɓooyi haalde ɗum ceerno ɓooyi haalde hay e ɗuɗe alqur'ana hay yo pulaar o waɗa heen am tijani kase omo anndi min kaldi ɗum laabi kewɗi ceerno ene hirjini ɗum no feewi eɗen jetti allah no feewi alhamdulillah rabbil alamin no ceerno heewi wiide ni eɗen jogii golle haa heewi eɗen jogii ko poɗɗen wadde haa heewi jonde allah na en wama minna illa lahu maqamun ma'lum ceerno ene jogino ɗen caɗeele ene waɗa huɓɓa ñifa ene yaha seeɗa daro seeɗa so allah newnani enne kadi e darde moon e darde alhaji am tijani alhaji abou yaye haa yettoyima alhaji abdoulaye walle onne kadi felliti darade ene wallita ene ɗum ɗo ɗum en ɓeydoto yettirde ɗum allah en ɓeydoto ñagade allah yo allah tabbitin ɗum yo allah nawa ɗum yeeso dendagal dariɗo heen konngol mum jogiɗen konngol moƴƴol e anniya moƴƴo e golle moƴƴe goto hen fof eɗen ñaagi allah yo allah wallu ɗum heen yo allah newnan ɗum heen yo allah nawa ɗum yeeso yo allah hebbinno hono maɓɓe en jahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam alhamdulillah rabbil alamin so en darima tan en jiyat barke muɗum eɗen nana e bandaji he ceerno ene wiya koko duwa ina jaaba eɗen nganndi ɗum wona harkinogol eɗen nganndi kadi goto min ko kala ɗo darani wuro ngo wona bange jangde tan walla to walla ga goto fof kala ɗo dari ene anndi wune mo heɓata heen o ɓuri tinnare muɗum heen de goto fof ene anndi ɗum ndeke ɗum ko duwawu jaabiɗo mo ceerno wi o enen gonɗen e yaarude enen madinaɓe hunde wotere tan yo allah wallu en tan enen fof rennude en jetti allah no feewi ɓe mbi so ko hamma e reel waawi danga yummum yoolima eɗen jahanno e yerlitare eɗen jaha e wuuro he eɗen kirjina eɗen janngina eɗen pindina mbiɗa ko yerlitare ɓolɓe yimɓe kadi mbiɗen jannga ne mbaɗa heen nenno budje mum bunnogas mum yiɗde wallude ceerno haa mbeɗen janngina fof yerlitare hannde en dañi dariiɗo wiine walla en ne yoɓana en jannginoɓe men sodde en janngirde gila e defte haa e binndirɗe haa e fof hayso jotteno soddi en mbeli en jam deke sonka amaki waɗi jannginoɗo ɗo e nder hitande nde hitande fuɗɗande jonde kadi meɗe gasde te amtiyan kasa a dañi dongal mawgal ha ardi goomu jangde a dañi dongal ɓuttal sabu jiɗi ko résultat mo ganduɗa meeɗa dañede ko jangde fuɗɗi ko yamani tan de ala e nder adde e nder hitande nde gasat yimi nde résultat mo ganduɗa o goto ma wi est ce que aɗa andi nde wonno ko allah woni ballowo kadi hunde fof ene jogii laawol muɗum nde kalan ɗon kam ha tigi amtinaka so haali kam wonde ñalawma hannde o e jiɗnotude sukara fe e jiɗnotude noddude mbimi ala kono mbaɗen noon la sala sala ene wiya istainu ala qadai hawaijikum bil kitman ballitorɗe kumtude haajuji moon kumtoro ɗum suudde wasde hebbinde haala nde ne jeeya kolla neɗɗo e gasde haaju ma o haalaji kewɗi ɗi hen saaji ne gada tongi haajuji ɗi mbasa gas tawa ɗon ko joni fuɗɗoten
ñaaƴo ko Allah wolmi o sahaa puɗɗen tan njehen so Allah walli en jettima en jettinino ɓurgoɗirde ni on sahaa mi lelwiri haali hollirde mi waɗi naggam ɓuri wiide ma waɗ naggam so sa imam waɗ a yettiyani ko mbiɗɗa to yama yimɓi en nekko koye gaɓɓutan wonno ɗon sa lolli ha yettini to yimɓe fay goto sikkano yettoto a holliri a waɗi ɗumɗi wonde haali ko ɗum saabi noon mbiɗen woto jaajinen o saaha kannen koye men tan so en gari sikki ala neɗɗo kala ko waɗi e moƴƴere hay bande koye yiyetata haali moƴƴere alli o ɓuri wama ɗum fa sayara llahu amalakum wa rasuluhu wal muminun koye golle tan kanko mbaɗɗon ma Allah yi ko mbatton ko ma Allah yi ko mbatton ko ma jiɗɗo fof jii ko mbatton so on kaali so on ɓeɗɗi ko mbatton ko ma yiye ɓe mbi kala ko woni tan ma jiɗi jiiru wadde gollete ko sen cohli haali sen cohli haali koko yiyete so Allah haali neɗɗo wawde golle mbaɗi nimati ma dahal Allah jaɓata ɗum surtout Allah jomum waɗiri ɗamnaki hen jettoro ɗamnaki hen yoɓede ɗamnaki hen haydara so wona ne walla yimɓe ha yimɓe jaari yeeso ne walla wuuro mum no yariri yeeso sikki ala ɗum ko jihaadi paamen jangingol ko jihaadi mawɗo jeeya nela sallallah alih w sallam yimɓe jeehi jihaadi garti nangi toon hefere ƴetata neɗɗo garɗo wardema poola ɗum nanga ɗum hokmata ɗum koɗa waɗɗuma ɗum anno ko waddema ne wi an a wonta monda ko wonta ma haddino e yaade ɗum itti ɗum galle mum ari habde e mawɓe yo dartin dino Allah wallima a fooni a nangi ɗum hokmata ɗum koɗa waɗɗuma ɗum hokkoyla sala sallam wi kala mbawa jangginde yimɓe ha mbawa hijje e limto on ɗo hoore e jangginde yimɓe e te ɗum woni cokkiri muɗum hay nguɗo namda han ko jeeya nde en darin yoɓa yimɓe yoɓana yimɓe ha yimɓe jangga ko jaadi on waɗi mbaɗa wiide ko aliyo moƴƴere yo Allah ɓeydo mo goni suba hinani mi haalni ceerno ñalawma hannde o welti hen no feewi o wi foti duɗe ɗum jeenayyi jeetati ɗum nde jeetati hen tinnomi ɗum duɗe jeetati o yii duɗe ponno mi waɗa kewno he mala ko rosira joni ɗo ko rosiratma mi ƴeewa jeetati so fuɗɗima ha ɗowi lawol on saaha heddi koye ƴeyni mire o wiye yo Allah o wi noon kanko ceerno enen jogui no ɓiɓɓe ɗon yimɓe mbiɗe watta hakkillaji men e tarbi o so tawama jofo to joni ko ngandal ɓolal ngal alda e needi ko ngal faare wona heewi wona kono needi so yanti hen ha so gandal ngal seeɗa wonno neednima wallit ko heddi ko gandal ngal sinko nden noon jangguinowo foof kone ko